fiiɗo jime pular on calminama mbadi kuuɓal hande fiiɗo jime pular man mbaɗɗo lefol inchallah ngol mbiɗen bawɗi aduna piiji worɓe puɓɓi rewɓe leewi jeƴƴitanimi ɗi bawɗi tawmi hayso aduna ardani hande ko seeɗa heddi ɓe rewɓe wakkiɓe sakkosaji meraniɓe beddaji yaɓɓuɓe pine leñuɗe adaji dogɓe jeeri molte teeru tonɓe ɓoltuji morotoɓe mes foppotoɓe keesal baccindima ko jawkal mbasni sakataɓe jeeri luttino yikati danninoɓe teeru yoga mabɓe ko luuɓe cuurol lollin inɗe mabɓe tan ko mbuɗol kono jawdi ndi heɓa kay Allah peewal banam debbo ndine watti tan kojji e basal anno gurdam ko dañal te mayde ko demal ñande fodore hawre lajal ɓuri hay yawre ɓural tinno aɗa wuuri suudu dewgal bandiraɗo gorko wona ma ngaari dañal kono hande mi huuli ha miijam boyi kuji ɗi mbindannomi fof mi jacci e ɓe sagataɓe worɓe reftiɓe rewɓe aduna mbawa sernunonaade jiggani mettuɓe konnguɗi fayɓe haalluji bonnoɓe jawɗede ɓe jiyaka jama ceetetake juma ñalloɓe firtu carte caali jakka fonnoɓe wonde laabi men yoga hen gonti jullaji men ɓe sukkiɓe cereeli koye mon pawmi peɗeli gaari ndiwten jiggandi ha guurenen donandi yo jetti mama ɓura men konnadi saabu woote baba ɓuuri sappo jiilaji ɗo ɓuuje matamaji hanki konkodiranno gallaɗi ɓiraɗam e kaaɗam hewte hoɗɓe ko diɓe daw dañal ɗumale fulɓe meeƴi wurde belɗam te mawɓe men gandano basal ko hande basal jibina yogay suka mo jiiɗa fof nena wuufi jarɗugal ala gandal yiilaki gollal so mayde hawre lajal nawdi sagara gonɗo basal yo Allah danno men e ngal gonal en calmini bandiraɓe fiilo calminama. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama jammon dardam hande fiile jime pular ma en mbaɗɗo lefol ngol mbiɗen neɗɗo sa woppani mawni kinari du duniyaaru joome halkuma so wayno kammu kame towal hay goto memata ƴewndi leydi janji jaɓɓatindi haytundi haada andata mbiyanange fuɗa mutange hay goto humpata miijo o jammani bo garo hay sa yeyni ko seeɗa jiyata ɗe maaje kaɗɗe kame belde dogoje haytude paya andata ɗe kaaje puɗɗi tiiɗi ɗe hay goto dirnata soyno lewru kame koode ɗum foyi bawle jomma neɗɗo sa woppani mawni finare juumude aɗa halkuma miijo maaji nawde baba adama yumma hawwa hay goto nde woppata nde nawde hammudu cuɓaɗo men hay goto e ndu duniyaaru nde heddata oto tampo dogge duniyaaru dandorde wodata ƴeew kural maade ko timpa koye ñalowma kumpa birniɗa koye ɗe balɗe jiiɗi duniyaaru joomi adduma andu koye majje kadi kootata so yaw so leel ko lajal ma padɗa so jamma so ñalowma ma mende nde mayde yettima nde nawde mawɓe yurmaki hay muynowol nde warde lamɓe kamɓe alduɓe woppani hay tigguyon ƴewde genale jewde to lamɓe alduɓe liɗi hay hen goto hande haalata sagataɓe pewɓe kamɓe sandolimɓe fof koote majje gartata yogay hoɗannoɓe kolli ma lewantunoɓe buubaji ɓuuɓede bamuli cel hande ɓe dillata neɗɗo rew joome tan ha kaadi balɗe ma koto rewru joomen jiɗirɗa a rewruno joome wiruma andirmo haqqille moƴƴo mo rokkuma gonɗin joome ko goto e nder ɓernde ma teddin inde joome yettoɗimo e ɗemgal ma ha kadde balɗe ma rewrumo ɗe terɗe tiiɗe celluɗe ɗe ciɗiɗe ɗe rokkuma neɗɗo rento kaɗaɗe joome hande hoto wonto e janggo e lebde ma Muhammadu cuɓaɗo men woni jemtinorgal ma sa debbo yo famide binto woni timtorgal kala golle ma neɗɗo annabaɓe Allah hay hen goto hoto jedda ɓe yiɗɓe jomiraɗo fof teddinaɓe jiiɗa ganda so ndu duniyaaru juutine wattinta saabu won adinoɓe baɗo kooti gartata ƴewde duumale hande ma hewɓe kattida ɗe bamule kala leliɓe hen gartata yawde lelde ko lajal ma padda so jamma so ñalowma ƴew tan nde mayde ma men nde jottima neɗɗo rew joome ha